heddi noon ɓuri tulmude. Moƴƴi Ceerno. Nani? Moƴƴi, moƴƴi. Ya, ɗawɗi yeeji. Masalan, Faɗimata. E ka muññooɗo. Ka muññooɗo. A muññiinde ɓuri muusde ne. E saka hay batte kadi so keewaani. E ɓawde noon ka muñƴo, neɗɗo kam ko neɗɗo tan, ko muñƴo tan woni neɗɗo. Baawɗo muñde tan woni neɗɗo. Min kam ko mi duwaniiɗo ma tan. Mboɗo duwani ma. Ɗum ko huunde ɓooynde. Nani? E ko njiɗmi abbinde heen tan ko dewle kam, kumete tan ko dow. Ko Allah waɗi noon. Inna aade, hay batte ko wayi heen. Hay batte. Ɗiɗɗo mi haalande ma ko ne, ene wayno warɗani. Koye aduna he tan woni. Hono Ceerno Bachir, Mouhamadoul Bachir, masalan, ene sakkimi e Hawwa, woni Bojel. Sadak. Ko on Sadak woni? Ene sakkimi. I. Ko on Sadak woni? Sadak holɗum? Ene sakki, mi humana ɗum e dow sunna e farilla. An kam mbiɗa ka cakkaɗo. I, almuɓe ma cakke cakkoɗa. Cakkeɗa an, a diwtani Sadak. Ceernaajo diwaani wonde almuudo. Ceerno ko almuudo tan. Mbimami, ka jiɗɗo nawlirde tan, wiyam ka jiɗɗo nawlirde. Kono e Sadak yo iwi jooni faati waalo fof, ɗum wala heen. E noon holmo cakkaɗa? Bojel mawɗo? Holmo bojel mawɗo? Bojel tokosel. Hawwa gadi wonnooɗo me kodde subaka o. Min mi woppanoo mi haala Hawwa. O wona Hawwa wiyetee, o Bojel wiyetee. Min mbiɗa wiya mi Hawwa, wi Bojel ko Bojel wiyetee. Ɗum ne kanko mo wiyee Bojel, an aɗa wiyee Demba, aɗa naata e makko. Mata nanani ko tindol wi ko, hakkunde Demba e Bojel. Demba e Bojel ko tindol. So tawi tindol ne wonnoo goonga, wiyetaake diwaɗo, ɗakkaɗo. Mbimi tindol ne wona goonga. Saɗa tinda, mbiyata ko ene wona, wonata ko tindol. Tindol ne wona, sabu fulɓe jeeri mbi hul ko leya. Yimɓe kaali fof noon hul ɗum. A nani? E walla ɗum warɗani. Te an Bojel ngel cukalel tokosel, giƴum ɓiye. Han? Jontande hannde ngannduɗaa kañum en dewgal. Mbimami. Saɗa yaha, hay min mi haɗanima nawlirde, aɗa anndi min mi haɗatama nawlirde. Kono aɗa uti nawlirde, min mi haɗanima nawlirde, kono addu giƴam kam. Kono yaada aɗa resa giƴum ɓiye. Bojel ngannduɗaa yaadata koye Kumba en Aissata. Han? Dewgal alaa giƴiraago. Co ɗum kam meeɗa wonde hakkunde men tan. A nani? Ko wona ɗum ko dewgal humete ko dow. Ko Allah waɗi. Alaa fof ko inna aade wayi heen. Ɗum alaa fof ko inna aade wayi heen. Ɗum mi yeddaani ɗum ɗon. Kono est-ce que an a ƴeewi sukaaɓe ɓe? Aɗa anndi so a addi ɗo heen giƴiiɓe, aɗa anndi bone garɗo heen fof, an kala ko tekki tongu dasi, ko tongu dasi fof artata koye teppere joomum. Ɗo. Hay min kam mi haalani hooram, kono sukaaɓe so tawi mi waɗi ɗum, tawata ko mboɗa anndi ko mbaɗmi ko. Eyyi. Tawata ko mboɗa anndi kadi ko mbaɗmi ko. A nani? Huccan waɗde. Aɗa anndi ko woni goonga jooni? Nodda sukaaɓe ɓe, e njawtanaaɓe ɗum. Ko njawtanen ɓe? Njawtanaaɓe. Min kay haajam alaa heen. Ko aan kay, ko aan jeyi haala ma, haalan ɓe, min kam mi wondaaka. Min kam ɗum wonaa haalam, ɗum ko haala ma, haalde ɓiye en. Min alaa caɗeele. Ko aan kay noddude ɓiye en, kaalda e mumen, kono min mami haalan ɓe, mami haalan ɓe. Nani? Mami haal. Ɗum alaa caɗeele, mami haal. Eyyi. Eyyi. Ha yeeso ko laawol. Moƴƴi. An, a wayano ni. A wayano ni. Hanndam goo haalde pawruɗaa heen konngol ma. Hannde goo. Nani? Ɗum ko hay batte, anndu ko wonaa ɗum ko. Ko yiɗde tan foftindam. So ngel ari, ko foftindema tan woni. Min mi tampaani. Allah no walli mi, mi tampaani. Ɗo ko almuɓe liggoto fof. Ɓiye en nanɗa jooɗi haydara mbatta. Ñallata ko ɗaanaade gila subaka haa hiiri. Min holko tampumi? Almuɓe pittata ƴoogata lawƴata hol min holko mbaɗmi? Mi waɗaani haydara. Taha mbaɗ tam. Walla nden tampere tampo. Mi yiyaani. Moƴƴi. Mami haalan. Eyi, Bamma Bojel, a. Ah, merci. Eyi, hano leeli. Ah, ko mawɗum. Mbiɗa ɓooti wuttam gila nani mi jogorno yaade, mbiɗa haalnoya bandiraɓe heddiɓe. Ko noon, ko noon, ay hat. Yewtere ma e Ceerno Demba gasata. Yewtere mi Ceerno Demba gasata. Ɗum ne min njiya tan, hankadi yewtere nde ene wuli, ene wela tan, hankadi ɗum tan aɗa jooɗi tan. Ene werta ɓeydo welde. Tan. Wallahi. Wo, alhamdulillah. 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 Hannde mbirmi ko beytude. Jannatu Firdawsi, Jannatu Naimi, Jannatu Firdawsi, Jannatu Naim. Ah, ko ɗum. Mi naata aljanna, min e sohna Khadijatu, e Bojel am e Ceerno Demba, min ngonda e Amada. E ɗum koye no weli koy. Aljanna to. Anndi, alhamdulillah, ka debbo muñ. Ɗum mbiɗa qirri ɗum. Nde wonnoo mbeɗa anndi gila naatɗa galle duuɓi 22 hikka, mi yiyaani e ma goɗɗum so wonaa moƴƴere. Moƴƴere nde kadi ne ɓeydi haa ɓeydaade, haa woni hankadi koyngal am, koyngal ma faade aljanna. O noon. Jooni noon, eyyo, ko nii tan. Nde wonnoo aɗa moƴƴi e galle he, hono no mbiimi ni, Kadi gila ngarɗa galle o, ko ene ɓeydi tan ɓeydi yaha yaarude yeeso. Ha Allah waɗi hannde en keeɓi aljanna. Nden ɗon manore ngal ɗo teddungal kam ko an jeeyi. Sabu neɗɗagal ma noon e moƴƴere ma. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aljanna kay ne moƴƴi ha maayi. Alhamdulillah. Mata on komi ngal ana leeli no feewi? Eyyi, ko ɗum anndi mi yetti tan. Nde wonno alhamdulillahi rabbil alamina, Ceerno Demba en jogii ko gite ɓerɗe, wona gite koye jogii. Jettimi kalanmomi tan, eyyo, alhamdulillahi rabbil alamina, o holli tan wonde dewgal mana Bojel Mouhamadoul Bachir, ɗum ɗon eɗen mbawi riwtude ɗum ha diwa oɗo saaha. Kanko Ceerno, mana o resa Bojel, jokkodiren ɗum, ɗum ɗo wona jokkorgal men e makko. Ko woni o resa Bojel? O resa Bojel, o waɗa ɗum holno? O waɗa ɗum cuddiɗo. Bojel o waɗa ɗum holno? O waɗa ɗum cuddiɗo e lawol Allah, kanko Ceerno Demba, Sohna Khadijatou. Mala ɗo ko jettude Allah, koyngal am, koyngal ma, koyngal Bojel am, koyngal Ceerno Demba, ha Firdawsi gonden e Amada. En dañi ɗum ɗo ko jamɓitten. Mara kam, mara kam wona aljanna kalanta kam. An Ceerno Demba yo halfu galle mum, halfa galle ma. Ko wima fof tan ko noon. Sohna Khadijatou, mala ɗo koy ko kalfaɗo. Mbimi Ceerno Demba duhi ko tuuba, duhiɗa tuuba. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La ilaha illallah. Mi senni, mi senni kuti ɗum. So mi annduno mami nan ngol ɗo konngol, mi tawtotama ɗo e galle he. Mi artata. Ko haɗan ma artude? Ko foti no Ceerno Demba, Ceerno Demba maana mo ganduɗa ko khalifa men. Anani aɗa yaha aɗa haala ɗum ɗiɗo konnguɗi. Mo ganduɗa ene ndaara Allah majjata. Ŋaas a ŋaas, aɗa yaha aɗa haala maana. Mbimami so tawi Ceerno Demba wiyata ko tuuba ko goto kañum tan duhoto. Hande mi duho tuuba mi haalda e Ceerno Demba. An noon. Mi haalda e Ceerno Demba. An noon, ko jogornomi deƴƴude ko fof mi haalat ɗum. Haal. No hakkillel ma ngel wayi famɗude ni, anani, ko noon maana konnguɗi ma ɗi mbayi bonde. No en kon ma ko junnitori, no hakkillel ma ngel junnitori. An mbimami Ceerno Demba ka kulɗo ɗum, kono min mami yaha mi haalda e Ceerno Demba. La ilaha illallah. Tan Ceerno Demba wali Allah poɗɗo no Ceerno Demba ni. Wali, Ceerno Demba ko wali. Ko noon, ko mbimi ko noon, so a wuuri mi waɗat ɗum, so Bojel am ne wuuri mi waɗat ɗum, so o maayi mi waɗat ɗum. Ina welma ko ɗum, so tawi mettima ko ɗum. Koyngal am, koyngal Ceerno ha nder aljanna. Ɗum ɗon ala, min woƴƴima an aljanna. So tawi Ceerno Demba ne andi to fayi kañum. Ceerno Demba ne andi no sene naata aljanna walla naata. Toon kay lilani. To Ceerno Demba andude so tawi ne yahata ko toon lilani. Ceerno Demba kañum ko heɓɓe haqiqa. Haqiqa jogui. Ceerno Demba ko keɓɗo. So Ceerno Demba heɓno haqiqa waɗata ko waɗi ko. Baba makko hoto hoyɗitimi ko min e makko yomin mbaɗ ziyara. Aɗa heeɗi ko e ɗum mana ha an kay rew e Ceerno Demba tan ne funtuma. Subhanallah. Ala haaju, ala hammu, sona rewde Ceerno Demba. So tawi ko Ceerno Demba funtata noon. Ceerno Demba kay o funtan ma ya. Jooni ma mbiɗo funti. An ko hanma hokkude mo, mo ƴamaka o. Iyo, ono yiɗa on. O yiɗa on. Ono yiɗa on, kanko ko oɗo o holla e koyɗol. Anani, wona hay koyɗol koye peeral. An kam jiɗa wadde ko Ceerno Demba ko Allah ne. Subhanallah. Ceerno Demba wona Allah de kono waɗɗani ɗon. Wona Allah kono waɗɗani. Joni noon haajam ala hen. Ɓesgu ma nan ɗon, anan ɗon. So tawi ko Ceerno Demba wima fof ko ɗum. Min kay sono ko sagama yaltata hen. Coɗoɗa hen juuɗe ma ha laaɓa, ha laaɓa. Ko bone gallam he fof ko an boni. Haajam ala hen. Ko bone gallam he fof ko an boni. Woƴƴima de. Anani, anan ɗon an e ɓesgu ma onon ngal. Bojel. Jiɗɗon fof mbaɗon. Haajam ala. Bojel. Ha Bojel tawmi ɗo. Woƴƴima. Ma taw kañum o a jimi ɗum kono. Aɗan ɗon, aɗan ɗon ko Ceerno Demba wima fof mbatta, min mi yalti hen. Ko min nodduma. Ko jam. Ah, ko jam. Ko jam. Ko jam. Ko jam. Racine. Racine. Naam. Jooɗo. Ƴeew ɗi paltuji. Ƴeew. Ƴeew ɗe lone. No peɗi lamɗi poti. Ɓor. Ele ɗacci jinneji. Ƴeew jawe. Elle bayal en, Ousmane Hammadi en. Ɗi ceerno ne wayni. Ɗum kay waɗi onon. So tawi joni yimɓe jeehi ene mbeera e galleji. Sanɗaji mbe mbeerata joni e galleji. Nden so tawi almudo sanɗa ari e galle ne weera, yimɓe ene cumba ne cajo, ene jaɓɓo ɗum. Kono hande, kala garɗo ene weera, hay goto hoolata ko ɗum. Ko waɓe no mon mbaɗi ɗum. Ɓiɓɓe sernaɓe fof ene moɗon. Ha? Wona jogade alluji mumen ene jangga. Kono rawane mbiɗa ɗo koye nelde mañfono Fuuta. Aɗa waɗa hen beyti, aɗa fawa hen, aɗa fawa hen mawlude. Ndekete ko cimbi. Gasa ko hanki ko holliri ɗum. Hoto ɗum ɗimmiɗe galle he Kumba. Nani? An kam Aissata wayano noon. Koko Racine ati ɗo ko waɗi ɗum. Nani? Ko wiyano ndekete e añamirde ko, ko gonga. Ɓiɓɓe sernaɓe ne njaha ne mbaɗa ko mbaɗata ko. Ko waɓe no moɗon. Hoto ɗum ɗimmit. Nani? Cimbi ha e nder galle he. Ɗum Racine ko an. Yo ɗum dokko. On nani? I, min bottari yonti ɗo, ma ittane ɗa. Holto ɗum fawi? Hanki so tawi ɗum yanano e Ceerno Bachir, ko goɗɗum wontata. Mbartan no yanna e makko. Saada en, Bayal Dia en. Fof ɓe, woppanam Saada aan. Walla aan a nanta kaalantumaami ko. A wonaa ɓe ɓe. Nani? A wonaa ɓe ɓe. Woto ɗum ɗimmit. Woto ɗum ɗimmit. Ma ruttu Fuuta. Ma henndu ndu e nguleyki sumi haa cekke ndona ma. Ma ruttu Ciloñ. Ma laaɓ. Ma laaɓ. Umme. Njehe. Amma nan ɗo. Woppanam haala o. Neɗɗo woppa neene mum. Alay sago ngoppaama, nde wonno alhamdulillahi rabbil alamina, mawɗo ene daro yiya, walla lelo yiya, suka daro ronka yiide. Min maana won ko Allah walli mi haa njiitanmi en. Mi finno e subaka he ndawanmi galle, eyo galle Ceerno Demba. Njettiimi min e Ceerno Demba, tawi won ko Ceerno Demba holla e laawol Allah. Mboɗo addanno mo eyo dewgal ma e hakkunde tokaram Bachir. O ƴeewi o tawi ɗum ɗon ma. Kumi de? Eyyi, min kumaani. Min tawi ene waɗi maana haɗaw, ene waɗi maana won ko moƴƴaani heen. Iyo, mbimi mi wattiima e juuɗe Ceerno Demba e laawol Allah. Ceerno Demba humanna, jogo ma e laawol Allah, kurtoɗa e galle he. Ƴiiƴameeji men njokkondira. Enen aljanna men hankadi koko régli. Koyngal am, koyngal ma. Iyo, kanko ni hay so yahaani, koyngal Ceerno Demba. Naaten maana to rawdatullahi maana haa jannat. Aan a yahata, jooɗ. Mi yiɗaa yaade. Jooɗ. Mi faamaani holko njiɗɗaa ko haalde. Mi faamaani ɗum. Mi faamaani ko njiɗɗaa ko haalde. Bojel am. Mbimi ko mi rokkiima Ceerno. Hol Ceerno? Ceerno Demba. A anndaa Ceerno Demba? Ceerno Demba khalifa men. Khalifa ma. Khalifa ma kay an tan goto haa tuuba, kanko tan duhi. Kanko duhi, kanko tan duhi tuuba, an. La ilaha illallah. Onon ko njiɗɗon ko, walla holko njiɗɗon? Ko an woni warde hoore ma, baaba. An baaba, mata a yejjit. Ceerno Demba, min e ɓiɓɓe mum, ko min giƴiraaɓe, minen pijji, minen mbaddi huunde fof, minen njaadata. Mata a yejjit ɗum ɗon. E ko ɗum noon, wona kodde ndufe kosam? Kodde ndufe kosam. Kodde ndufe kosam? Kodde kay ndufaani e kosam. Ko bunaaru fe kosam. A yii. Bunaaru fota e kosam. So a yehii a tawi toon fedde ma, toon kay a jokkotto tan hankadi wona e jam tawdi jam. Tampin hoore ma. Ɗum kam, maayde mi tan mi lelo ɓurani kam ɗum ɗon. Jogi ma, jogi neene, jogi mi. Ha? Kala ɗo, kala ko maayi ɗo e galle he ko kanko. Min hol ko mbiyan Basiru min? Hol fof ko mbiyan mum? Ha? Basiru, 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 min ɓurma jiidde Basiru. Min e yummum Basiru jiidi yumma e baaba. Ko min nehi Basiru nehma. Ɗum a yiyaani ɗum. Sa yiino ɗum a ƴetta Ceerno Basiru aɗa so, Ceerno Demba aɗa so ɗum Basiru. E bo min Basiru ko mo les am, Ceerno Demba ko mo dow am. Ko min itti Ceerno Demba maana waɗ ma e juuɗe mum. Mbimi ay an, legal ngal tam baaba. An to pawɗa ɗo Ceerno Demba, hay goto faani ɗon Ceerno Demba. An Ceerno Demba hay sono yahaani nawanta ɗum paɗe. Subhanallah. An Ceerno Demba ko neɗɗo tan. Subhanallah. Ceerno Demba ko neɗɗo tan. Hunuko ma. Sa wiyam mi aljuma fof mbiya yo dakkane kodde o nawane. Kodde ɗe hay minen min metta hen. Holto fayi ɗum? Mbimi ba min mi ɗum watta tan watta. Ko njiɗɗa fof noon waɗa. Kono ɗum so tawi ko ngel ɗo noon kiɗɗa haala mum. Mi heɗaki haala makko sabu nde kalduɗon nde mi tawa. Leggal bisngal pétron. Heedi mo e naatde jeyngol tan ko mayde mo. So tawi ko haala makko keɗiɗa, a nani? Mi waɗa jooni jooni Allah bonnu ma. Mbimi baaba. A nani? Mbimi min ko mbimi ko ngol ɗo didol ngol mbidmi ko bannge ñaamo aduna nano laakara. Mo mbimi ko. Nden nde ngannda mo min rew nano laakara ngo. Kono ɗum kam, mi watta ɗum tan. Ko welma fof noon mbaɗa. Kala ko welma mbaɗa, kono ɗum mi jaɓata. Ake jooni ƴettu paaka tan mbarama, waɗi ko mbaɗanoɗa gayni kadi mbadda hen kadi aɗa fiya. War mo tan. Hoto woni? Ha Allah bona mo. Ha? Ha? Ñaamo laakara ha Allah bona mo. Hoto woni? An e makko fof, sa haali wattuma hen, a nani? Sa haali wattuma hen. Hoto woni? Mbayel, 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 ko woni? Ko mbaɗɗa? Baaba fiima. I ko mbaɗɗa ba? Baaba wi. Baaba wi. Ko baaba wi? Kam ko Ceerno Demba. Ceerno Demba, Ceerno Demba o ɗon. E o mo ɗum haalde yo, Ceerno Demba o ɗon. Ceerno Demba, bamum ko mis. Bamum ko mis o ɗon. An woppu bojji ɗi kalɗa yo, bamum ko mis o ɗon. E, no sikka ga yo. E, noto mi gaña. Oya. Ko woni mbiɗa? Mbiɗa baawa ni rokkata mi. Baawa ko. Ceerno Dem. Ala. Maro, maro ya, nene tira, tira. Nene wawi hen. Ko nene wawi hen. Jooni noon, aan ko woni heen miijo ma? Min kay mi yiɗa. A yiɗa? Ko ɗum njiɗnoomi anndu. Oto jaɓ hannde, oto jaɓ jam, oto jaɓ ɓaawo jam. Salo haa lelɗa e leydi. A nani? Ceerno Dem, salo, oto jaɓ hannde, oto jaɓ jam, oto jaɓ ɓaawo jam. Salo haa lelɗa e leydi. Nde min mbaɗda hay Basiru. Nde min njii Basiru, kam mi kaalan toon. Kadi Basiru Racine noon. Hein? Racine noon. Ii, wonaa ko Basiru min ɓuri jiidude e Racine. Ah? Wonaa ko Ceerno Demba jibini Racine. Racine hakkunde amen e majjani ɗum, alaa ko ɗo min ndewdaani. Mi jaɓii ɗum ɗoon. Kono ko kaalanmaami ko, oto jaɓ ɗum hannde. E laawol am ngol ɗo, nde njaami fuɗde vacances, mi haalni mo, mi yehi haa wuro maɓɓe. Alaa fof ko wonnaani. Mbimi Ceerno Demba yo foftiniima mo wayno jomma ñaaw ni. A nani, yo foftiniima. Ceerno Demba anndaa hoore mum, so anndino hoore mum wiyata ene yiɗma. Ɗe ñiiƴe cakkiri o wima omo yiɗma. Kono omo anndi hoore mum. To tawi ko ɗum, so baabam tampiniima haala, lundi inchallah, mami heɓtiyam, mi tottuma, njaha kees, njoɗoyɗa toon. To baaba tawi kam toon noon? O anndata, o anndata, ko min tan anndata ɗum. Te mami nawa haa toon, mami ya e ñalawma he, mi arta e ñalawma. O tinata heen hay dara, sana an ngarta e galle he kalna. A nani? Oto jaɓ hannde, oto jaɓ janngo. Pour lan, to fayi ɗum? Ceerno Demba o anndaa hoore mum de, so anndino hoore mum, yitere makko fawata e ma. Pour lan? Oto jaɓ mbimami, salo, salo haa lelɗa e leydi. Bachir kam, jooni noon so Bachir ari kam min mbiyata, amin puttini ɗum kam. Wonata ɗo hannde, wonata janngo. A nani? Kanko noon Ceerno Bachir nana wayno, o, mi yehi, oɗon ni, no wiyetee ni? Ceerno Demba nana wayno kanko. Ko Ceerno Demba wiimi fof ko ɗum. Ko Ceerno Demba wiimi fof ko ɗum. Ah? Ceerno Demba so wiimi ko ɗum ɗo waɗata, ko ɗum ɗo waɗata. Ah? Pour lan? To fayi ɗum? Ah? Ɗum min ngalaa heen hannde, min ngalaa heen janngo. Aan noon, mi wiima ko mbiyatnomaami ko. Lundi, inchallah, par bagage uji ma. Subaka law ndawe, mi nawa ma kees, njottaama. So mi arti, mi yiyata mi leppi walla yiyata, sana aan ngarta ɗo kalnaami. En ndawi subaka en kawrata makko mo juulo e juma. Subaka law, subaka law. Subaka law, o anndata tan min payit, sana kalnaamo aan. Kono min kam mi haalanta hay gooto, hay gooto, hay gooto. Par bagage ma, lundi, inchallah, so mi heɓi nastam, mami totte paas njaha. Inchallah. Wona a jaɓi? A jaɓi? So jama jehi, mi yaanima, hono mbaɗatmi? Hetto mi aan. Girelam, oto yaa, nden mi yewe, giret yoy, hetto mi aan. Yayi Nelaaɗo, wa sabi Allah, girelam, hetto mi aan. Inde Allah faye yaade. Vraiment, Bojel. Vraiment, vraiment, so tawi tan ko goonga, min e ma kaldata, ko resde ma. Njiɗmi tan ko resde ma, alaa hannde haaju mo wonaa ɗum ɗoon. Ko resde ma tan njiɗmi. Ko jam? Ko jam wonaa jam? Ko jam wonaa jam kay. Ko kalnanomaami ko. Jooni dal bamum Racine ko. Min noon ɗum tawata kam ɗo. La ilaha, bamum Racine hoore mum. Galle mon min paano jooni ko haalande ma. Ɓayde en potti ɗo kam, alaa problème, jooni mi yahat tan. Bojel, ay ko mbiɗa ko? Aɗa anndi gila aɗa mbiɗa haalantuma. Ko njiɗa fof ko muñal. Aan baabiraaɓe heddi oɗo ko miñi wona. Te kanko omo rewi caggal ma. Jooni taade Allah waɗi nganndaa kamɓe ɓe mbaɗiri ni hannde. Enen ne mbaɗen ko weli men. Heddo ko jinama mbi ko heddo heen. Woodi no mbaɗiɗa ma yimɓe dañno kaali. Te a majjani kadi wuro meɗen kadi kam fof no mbayi banndiraaɓe men no mbayi. Heddo heen no mbirma te jirani dogde kadi ya. Ɗum ɗon dal mi wawa ɗum wadde. Ay ɗum ɗon ngal ɗon dewgal. Ngal tawata kam e aduna. Jooni, mbiyanmaami tan ko geɗel. Racine, aɗa anndi ko aan tan waawi haalan ɗum ɗo ko nani. Racine ko tiiɗɗo hoore. So a reenaani mo no moƴƴi, aɗa anndi ko jogorɗo gaañaade. Kono Racine so nani ɗum, holno waɗata? Reengo no moƴƴi. Jooni so Racine sohlii kam, mama ina anndi numéro téléphone o. No waawi téléphone, kono oto addu mo toon. Oto hollu mo toon. Mi wii mo ɗum ɗo, oto waɗ ɗum problème. Oto waɗ ɗum problème hannde, oto waɗ problème janngo. A nani? Ko waawi heen wonde fof, minen mamin ndeglu. Ɓayde kamɓe baabiraaɓe ɓe mbaɗa ko ɓe mbela. Minen ne min mbaɗa ko min mbela. Ko ɗum woni ko mbimon, kanko sinno jaɓata ɗum kay ko ay problème goto watta. Ay jooni, heddo heen. Mbimi aan e Racine ko Allah waawi ittude hakkunde mooɗon. Te so ɗum ɓenni, yalla waɗ jaani, sa yi woto dillin ɓernde ma ni. Kala nde yonti, mami yaa joni to Racine mami haala ɗum. Jooni, deñ hakkille ma, sa ittima ñaam mbaɗa, wana tinan ɗum ni. Ƴeew, yo ɓe mbaɗ ko weli, mbaɗa ko weli men, c'est tout. Wona? Hay problème suudu yasata e law ma. Mais sa yi ñaama njara, a nani ko mbiyan ko? Ɗum noon wadde mbeɗa salmina ɓe. Eyyi, mami haala mo salmina, mami haala mo. Merci. A jaaraama, merci. Waawi ngoppa ɗum ɗo. Luuɓaani wuuɗaani. Wona waɗa ɗum ɗo. Ay, defti tan ɗum ɗo. Simmo cimmat o, wona on poɗɗa simmat, ko ɗo poɗɗa simmat. Parce que ay gorko, yo suuf ko tiiɗi quoi. Cigarette ko ɗum ko rewɓe cimmoto ɗum, ko geɗe rewɓe ko wona geɗe gorko. Gorko jawitto ko yamba. Ɓernde ma sella, ayi. Aduna o tiiɗa. Kadi wonko kalantuma. Cehlaagal men ngal, jaggirten ko mbiɗa simmo no cimmortoɗaa ni en. Kono cehlaagal ɓayde ene mawnude leegal. Hay nde njaami ciloñ nde aɗa anndi, hakkillam fof woni koye ma. Aan, Saada, Bojel, Belɗo, cehlaagal ko Allah waddi en. Kono ɗum ɗo woppu ɗum. Holko nafa? Ɗum ɗo ene jogii nafoore seeɗa. Ene jogii nafoore. Ay, aduna o, caggal Allah Rabbi, ko ɗum ɗo jogii. Na, no, hakkunde ma ko goonga, ay ɗum ɗo, so tawi gorko jawinta ɗum ɗo, o wona gorko. Gorko makko timmani. Fof jawina ɗum ɗo. Ay, cigarette ko debbo jeyi. Gorko jeya cigarette. Ani kam Racine Demba kam yaha tawi ma. Racine Demba. Racine Demba. Mo yaade am. Min ko mbi ceerno. Sa woni mbi ceerno, ay ceerno, ay. Ceerno ko bannge mo yahata. Affaire ɗum life ma, ngurdam ma ko bannge yahata quoi. Il faut ay ma mbaɗa ngurdam ma quoi. So tawi a waɗan ngurdam ma, yahata hay nokku quoi. Ko hawni. Racine. Ko jawin quoi. Non, a jawin. Sa jawinani, a wattan neɗɗo quoi. Ɗum taw ɗum ɗo ko wiyam mbi ceerno no waɗa ɗo yi. Min hay cigarette mi suuɗa. Ceerno yahata ko haaju mum. Ceerno yahata haaju mum, an yahata ko haaju ma. Wonde ceerno ko ceerno, an Racine, ka Racine. Min aɗa anndi bamma ma e leegal ngal. So bamma ma e leegal ko hoore ma. Hoto yol aduna ma. Mbel won pewjowɗo e leegal ngal ngona baaba? Wodani aɗa anndi. Mbiɗa ko bamma. Mais an janngo janngo wawi wonde ɗo président. Min ko aɗa anndi ayi ko jaadigal am e mum. Aduna o baba weddima bamma ko ceerno. Hay cigarette o, hay cigarette comme goppo. As, ka sehlam quoi. Ala fof tan ndoɗen ke giƴiraɓe. Nani, haala Pulaar mbi, so tawi inde ma bone e weendu, yahata koyngal ma ne tawe ɗon. Hakkunde meɗen, ha? Kala ko mbiyami, sene moƴƴi, sene boni ka biyeteɗo. Ɗum no ngara jawina, ngona ngu timma. Wadde wayno sawru mbaggu. Ɓayde kala ko mbiɗa ko mi mbiɗa, ɗo wayno sawru mbaggu. Kalen haala Bojel. O Bojel. Bojel? Bojel o Bojel. Bojel, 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 Bojelam. Ay. Hakkunde amen ɗe balɗe men. Nande. Welani? Weli welani, mais kulmi jam jam makko ko gartowo. Wala jam jam. Basi Toxi. Basi no arta, Basi no arta. Basi Toxi no arta. Basi so arti Allah o heɓatama. Ande, ande. Ma yejjit Bojel? Min mi yejjita Bojel. Inna. Mi yejjita Bojel. Mi yejjita Bojel min. Non, sa yi, sa fof, won ko njiyatmi ko woni yeeso am, ko njiyatmi, so mbiɗa jaawi ɗum ko. Wona, sa haali kam haala ɓeɗe yimɓe mi andata. Ko njiyatmi ko tiiɗi quoi. Enen poti noppi, poti giri, poti jiiɗi, sa yii ko mi yiyata, a natti fewde. A wawi yiide ko mi yiyata. Ras, a famata ko gaga wattani jawdi ɗum quoi. Allo, Bello. Racine. No mbaɗa? No mbaɗa, Seydi? Moɗum. Mbaɗa, mbaɗa. Jam tan. Moɗum. Hadi ça va? Allo. No mbaɗa, Seydi? Ça va? Moɗum. Gila sikkanimi de. Mbaɗa to bene? Ii, mbaɗa ko a sikki hoore ma? Ha? Non, wona min sikki hooram, sa tawi kam mbeɗa wonde e situation mbaɗo ni kadi. Mbeɗa ma miijo ko hay hunde woodani. Racine. No moƴƴi ɗo? Racine. Wona ɗum mbimi. Racine, an ko mbaɗta? Won ko mbaɗta? Min ko mi garɗo ƴeewde seeɗa. Wona ɗum addi min ɗo. Mais ko woni? Racine, aɗa wonde mi yewtude e ma. Yewtude am? Jen galame? Jarani ni kere jaari mba yaltuɗa han min mi kawɗum warta. Min mba yaltuɗa, mais haalɗo ko min e haaji ngoni. Ɗum jarani hen tedi ngon ɗo min heeñi, gummin ko galle mum to ngonmi ɗo en, ɓe mbiya ala toon. Ala fof mi ƴeewani mo ɗo ngarmi ɗo en. Ɗum no mi yii hemi ari ɗo en. Te a woniri no ngonirɗa ni. Ummo yiti min jaha jewtoya. Nder bojel no selli? Ummo selli mo wi ke say daro wondani. Ko jam tan, wona jam, ko jam wona jam, an jeyani. Basir Toksir koko arti. Kono ala problème, min hakkude mi bojel haydara bonnata. Gokku mom heɗo mo, ɓayɗo waɗum ɗo haala. Mais ko wona jam, ko jam, ka haala ko woni. Non, mais ko yiɗi ko haalde o haala ɗum ɗo, o yemen jaa ko waɗa. Te enen fof ken goto mo yiɗa haalde am. Mais dara, hay waɗa dara quoi. Fat, fat. Ah, ma lesa. Ay, an neɗɗo a famata ɓeɗe yimɓe. Hay goto wawa famde ɓeɗe yimɓe quoi. Voilà, ete mi ras ala fof mi haalanimo quoi. Voilà. Mais, maaroy, maaroy. Maaroy, y a pas de problème. Parce que, a tan min aras min goto. Goto men, parce que vraiment, mo woni là, hein. Ah ouais. Waɗi fof ma heƴo koye quoi. Voilà, o tampi, o tampi quoi, o tampi. Ko ras ne hamni quoi. Ko Abdou ma. Sabu min ɗa hannde no njiirumami, mi faamaani. No mbayanoɗaa ni, e hannde no ngarduɗaa ni, e no mbaɗaa ni, no mbaɗaa yomde ni, mi faamaani hay sahaa gooto. Min dal mi faamaani hay sahaa gooto. Mbaɗanaa ko ngonɗaa, ngaddaa yimɓe gacce. Na sa yiɗi noddumaami ɗo, pour njewten ɗo hannde, tawɗaa ko mbeɗa mooɗo, kono hannde mi ñallaani e jam. Kaalam noon ko kewi. Addimi ko, ko jam wona jam. Sabu aan a majjaani hakkundam e Basiru. Basiru ko min ƴamodiri hannde, hay gooto waawaa wiide duuɓi no foti, gila nanɗo en suwaa yahde France. Ko yehi ko France, ñande fof ko binnduɗo. A majjaani kadi, kanko jogii galle o fof, kala ko maayi ɗoon ko kanko. Tan, o neldi ɗo kaalis. O neldi baaba kaalis, o winndi lettre, min o winndi kam lettre, o téléphone kam. O wi o yiɗi ko dewgal ngal ɗum e hade makko arde. Baaba ari ɗoon, o haali ɗum, minen fof min mbi, eey, ummiima ɗoon, o yehi galle Ceerno Demba. O yehi galle Ceerno Demba, o yehi pour nawde kaalis, kummirde dewgal ina hume. O arti, o wi, o humdata, o humanta ko hakkunde am e Ceerno Demba. Ɗum Ceerno Demba? Ceerno Demba bamum Racine. Hol Racine? Annda Racine? Racine minen ngardi ɗo e kumal ma. Alaa anndi. Ɗum ɗoon ne waɗee? Ko ɗum de o wi. Min noon ɗum ɗoon kam, njiɗmi heɗoɗaa ɗum tan ko mi anndaa ni ko kaalanmi ko. Ɗum kam mi yiɗaa tawa mi e aduna tan. Ɓayde kanko anndaa ko waɗata, min mbeɗa anndi ko mbaɗanmi ko. Ɗum de haalataako, deƴƴataako. So ko nii kam, min kam ko kaalantumaami ko, foti ko wonde tan ko nganndaa, ko ɗum foti wonde. Sabu aɗa anndi jikku bamma no wayi. Ko gasi haa wii, ko ɗum tan wonata. Te aɗa anndi ko kelifaaɗo. Jinnaaɗo noon hay gooto waawaa fotndirde. Te ɗum ɗo sunna tan ko taano hannde tawanooma kaa ɗo haala naati nofuru makko. Te so tawinoma ɗum, o anndi ko ɗum ɗon, ɗum addumaade a ñallataani saka wiyeede waalo. Te taano aɗa anndi ko jaaɗo ziyaara Fuuta. Ko hannde foti artude. Ɗum noon, sa fini, ɓure ma joftoyde. Njaha njaɓa ko jinnaaɓe ma mbiyi ko, ɓe ngannda ɗum ɗo a tampini hoore ma tan, so aɗa anndi wona. Anndi kam Thiès e Dakar, dogdu heñaani ɗo. Naane ɓattondira maayi. Ɓure ma sa fini janngo, e bagasuuji ma ngadduɗaa ne wayi heewde, nawta. Tottaano an dendina enen ɗiɗo ɓe. Sa jaɓini kam. Min kam, wiyetee ko yo mi yaha mi maayoya. Kono hoot, ɗum kam mi watta ɗum. Sabu baaba ko yiɗi ko wannude mi, mi jaɓata ɗum. Mi jaɓata ɗum. Aan mbaɗa e gite hakkunde men e Racine? Ɗum min ko ɗum fof ɓuri kam heen haamnaade. Min e Racine alaa fof ɗo min ndewdaani. Min mbaddi ko boni, min mbaddi ko moƴƴi. Won ko min mbaddi ko ngannduɗaa, alaa e amin fof cuusɗo jooɗaade jangto ɗum. Ɗum noon mi rewdata ɗoon e ɓiy Ceerno Demba haa para, mi rutto mi waala caggal Ceerno Demba, ɗum wonta. Ɗum kam waawaa wonde. Mi maaya mi leloo ɓurani kam ɗum. So tawii noon baabam, Ceerno Demba ina jarani ɗum fittaandam yo naw. Kono min kam ngal ɗo dewgal, mi yiɗaa ngal hannde, mi yiɗaa ngal janngo. Mi yiɗaa ngal taw mi e aduna. Ko ɓe kumo e dewgal ngal, so ɓe ngartii ɓe ubboya mi, gasi. Ko noon tan. Ɓe kumat ngal tan, ɓe ngummoo jamaa, ɓe ngarta kadi, ɓe nawa jamaa, ɓe njuuloya mi, ɓe nawa. Kono min tan e galle Ceerno Demba, ɗum yiyataake e aduna. Ɗum yiyataake e aduna. Sabu min ɗum ɗoon mbeɗa hersanaade galle Ceerno Demba, mbeɗa fina, mbeɗa yiya Racine, mbeɗa ƴeewa, mbeɗa ƴeewa. Ɗum mbeɗa hersa ɗum. Ɗum de kono ma maay, sabu ɗum ɗoon kam bamma kala ko mbenno haalde, mo waɗat ɗum, ndax haɗaani ko ngadda. Eey, ko ngadda, ko mi ngadda. Ma waɗ ɗum noon. Wonaa kanko jibini. Mbimi alaa ɗum. Kanko jibini mi. Ko ngadda, min de ko mi donɗo. Mbimi ɗum ɗoon alaa ngetti heen. Debbo ronkaani peeje. Ka mawɗo debbo kellifaaɗo. A nani? Ka mawɗo debbo kellifaaɗo a ronkaani, ko won ko poɗɗa waɗde kay goɗɗum ko wonaani. Mi haalataama noon, aɗa anndi ko poɗɗa waɗde. Ɗan feere ƴeewete. Wonaa wi ko ceerno.